bismillahi wa tabullahi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim sagal yettude alay nelade jude rasul sallallahu alaihi wa sallam ko caggal joɗade jonde aadi ko jonde gilli jonde ceylagal jonde faade ari srema banda ko jonde nde min gamti joɗade kono min tabti joɗade gila hakkita hande arani holi hande gorko pulo nawdude nede newade belɗo jammude jabnade sa jande sane jaarude jam joɗanade jonde ari srema banda ne yewte holi sehlaɓe moɗon laaɓe gurnamadu no jooɗi ɓe nanguedade holi ɗine keeɗa yewtere nde holi hitande holi lewru holi nokku ene yewte ko Dia Amadou Oumar Kalidou Samba Deneɓe beele heeɗe garñe awase ñaague ñaaje mole daraña guiɗi faɗuri jamde jam ñalla wala wawi waɗi gollani lamɗo subhanahu wa taala Amadou ami fende ami suuɗade amtiri kolse gayɗi maali guiɗo Allah dunke sunna annabi e dikiri bonani taltandi camani o gorko pulande keɓoyaji min joɗani jondade sérema balla minen jeewoto bonnane gayna e leydi Sénégal bonnane toona e leydi hiɓɓiyam wiyete ndimago beelel gawde en huccudiriamo ne nanguedade kolliɗine heedanane yewtere nde ko musidɓe mon silaɓe mo rendaɓe gurnamaduna haade balɗe ene nanguedade hoddu mawno ɗum mi Dia Oumar Samba Abdoulahi nodiri aja guru isia Madina Kol Diaw Banna guitariste international o miñi amen jaaɗiɗo amen o ba Abdou Oumar Pulo Samba to en e ndimago fumi haara jooɓe minen tawda ɗo en hande mbiɗen jeeto gorko pulo bawɗo ɗo fiyande e gaynaka tawede ari sérema balɗo ene cannaradio mo saɗani kaake cori mogere mbayle jeeri tori Bakar Laami mogere Samba Laami Fagour Demba Laami di ka bano jiyoni kontor Diallo Ibrahima Moussa dadi ene tawtoɗa ari sérema balɗo kala e sane min jooɗi miɗen jewtuma nde Sidi Dia min mbaɗi damare ma o morsuji amen ɗi min jewtiri pulago lande snap e 6 mois Diallo Abdou Abdourahmane Mamma Salli Hamad Dare goto aynaɓe e Diaw dalle ɓiɗama tadiraɓe Olil Diagorgo Samba Diagorgo Demba Diagorgo ɗiɗi banal hoore Dianayi albarka ñande professeur Paul Sidi Dia jonde ari sérema banda nde ne jooɗale 31 7 mois lande 2019 isia wuuro mango yo nodditemo jot min tawani mbiɗen jeewta mbiɗa haalda e jagankani jagalugel jonol yimɓe a farno ñaague ñawda ñalade bawɗo bakkiliɗo gollonowo lamɗo subhanahu wa taala Dia Amadou Oumar Kalidou Samba Deneɓe o wi Dia Oumar Samba mbimomi nami wallahi mi salminima ko adi banda o yande yaade woɗɗude Diaw Banna o wi Dia Oumar Samba mbimomi nam oy so nayi ene compta kunat so barade tali sukara baɗo mbimomi gonga wallahi woto yimɓe mbayrodirat so woto fodde yontu waɗede wasa waɗede mbimi gonga Dia heddude Dia Amadou guedde beele heeɓe garñewa se ñaague ñaaje mole danaña guiɗi paɗuri jamde jam ñalla wala ko mawniraɗo tedduɗo dendaɗo gurnamaddo no teddinama e bande e Dia Kalidou guedde arduɓe aranajo maranaɓe jettani konngol mamum bonnani e Dakar lamorgo Sénégal bonnani e Nouakchott e Dia Amadou ɓi Kalidou Samba Deneɓe beele heeɓe garñewa se ñaague ñaaje mole danaña guiɗi paɗuri jamde jam ñalla wala e Dia Abou guedde teddinama e jonde jooɗani o wi Dia Oumar Samba ne woodi kawiraɓe tedduɓe rendaɓe gurnamaddu noon e kawrite ari sérema banda ne hani ɓe gona e hoore banda kadi wallahi ko sukaɓe worɓe fulɓiɓe Dia Oumar Samba ha nakkisiti woni gonga gonga albarka hebbiddeɓe galadema ba Aliou guedde beele heeɓe garñewa so ñaague ñaaje mole dana Badara Sadia karamalla waje o wi gorko pulo teddinama e jonde jooɗane nden so Abou Souleymani nodditeɗo cubbuno to wiytinama e jonde jooɗane nde teddinirama e banda e so Souley Amadou Kelliri weltinama e jonde ari sérema bando beele heeɓe garñewase o gorko pulo nodda Dia Oumar Samba rukkiri ɗumen ay bani mille koyno jamane ɗi ko piñuɗo guila ɗi lelade jaaje manggal saadigal sagade boɗal ma kam e Diallo Mamadou Ibra teddinirama e banda e Dia Oumar Djiby Kalidou Samba Deneɓe teddinirama e jonde ari sérema bando sagade min joɗi jonde weltare nde
o wi Dia Oumar Samba dennangal pulagu joɗiɗen hawrite ari sérema bando ene faaɓe heɗe yaade bando mo haali inde mum ari sérema bando mo haalani ɗum ari sérema bando wiigi tati e bani bille koyno e mbiyeteɗi hooli unoɓe en ɓoggol 10 000 francs CFA ujunnaji ɗiɗi mbuɗa ko ndibira o e gaynako o wi Dia Oumar Samba mbimomi na ɓuuri tembere 2000 francs CFA hakkude mbira o e gaynako madina bandiraɓe ko biltiɗo Dia Amadou Oumar Kalidou Samba Dene Basso Bando yimmima ɗo ena e leydi Sénégal o naati leydi Mauritanie ko an e dennangal yimɓe ma e yimɓe ma e sehilaɓe men e bandiraɓe tawateɓe toon debbo e gorko mbira o e gaynako seydi Diawa Banna enen kalda Dia Amadou Oumar Kalidou Samba Deneba wi Dia Oumar Samba mbimomi na mi salminima ɗum min mbaɗi damare 96 dogata so saydi silire taniraji ma saɗani kaga taniraji ñagatere jala ñawdo o ñalade ene woni miñiraɓe tedduɓe rendaɓe gurnam aduna kala e saɓe bonnani pulago hay sa Allah goto Basile Amadou Gedda teddinama e jonde jooɗade nde weltinama e bande e kala e sa e Ba Oumar Ama Salli beele heɗe garniya wase pullo ba albarka nayyi e Sosile Alsine e Dia Mamadou Aliou teddinirama e jonde jooɗade nde teddinama e jonde jooɗade nde kala e sa e Ba Oumarou e Ba Ibra Abou teddinama e jonde jooɗade nde kala e sa e Ba Samba Salli o wi Dia Oumar Samba dennangal dimago jooɗi ɗon en tawtara bando e faaɓe heɗe yaade bando kay tum biye 1000 francs CFA woni temedɗi ɓuuri inde mabɓe ñaami hakkude ɓirowo e gaynako Seydi Dia somi nangi 96 dogata so saydi silirel tan radio mo saɗani kaake noddi jalli jeeri cali waali jambare sawalamu demba jalli bege belo mbaje bonna jalla mamoudou yeru jinda jalli kume keddo kude kum haaji ñande malum badde cewa albarka e biitiri korodal albarka wigiri ni ngaari e biitiri jambaro Dia Oumar Samba nda ɗo jiɗumi jallo Hussein Hamadou Bijil albarka e biitiri so Seydi Dia so dimo moƴƴi noon ko wayde kono mbaɗenande Diallo Samba Ngora Samba Guisil Mara Dankil Tamaroje Samba Soña Gassani Ñaya Laggani Jilel Samba e mbiye ko basale albarka dokkal ngaari e biitiɗi lil babi ñande wuuro Alaji ñang ɗo jiɗume Diallo Hammadi Ngora albarka e ciroji tagoji diminori ñaale ñamoji samama ngaari pulajo tatiri e nder nayi Oumar Samba ɗon jiɗume Diallo Moussa Saybane daɓɓata so mbasaguiji karɗonango kamuji albarka e kori gonne gonno e biitiɗi ɓunaji ñande malum badde coɓe jaati ɓunani koɗo walani kuno min mbaddani ya ha garta ha yettade Diallo Ali Buudu albarka e biitiɗi tabarowale albarka e biitiɗi tan jaraneɓe ɗi wiyeten lottoke lanteɗi tisɗi leydi Sénégal wi Dia Oumar Samba mbiɗa ko golle gaddato haala kono ko haala wattide golle beeleɗe e garniya wasa Dia Amadou Oumar Kalidou Samba Deneɓe Seydi Dia so bande o naati pulago beelel gaydo kono beeleɗe garniya wasa e Ba Mamadou Haran Malal cewɗo mbege sewnani o noddinan mi ɗum ɗo rafet jontaɗo joom sa karay siri gonɗo ɗoynide albarka ɗiɗi dariɗi dawji jaatinani koɗo walani kono albarka ngaari biitiɗi ɓunayo albarka wigue bani bille koyno jamani ɗuge ɓiɗo e biitiɗi danwilen la 2019 on jiɗumi e bawɗo bakkilira gollanowo lamɗo subahanahu wa taala tan yiɗi ancani ñammani tunani waabi wabtani Ba Ousmane Mamadou Malal guiɗo bawɗo ɓillo albarka wonɓe fulɓe yontaɓe e bonnani pulago beelel gawde bonnani ga e leydi Sénégal o wi Dia Oumar Samba mbimomi na ɓuuri hande mi rokkuma e hoore nayyi he mi rokkuma e hakkude nayyi he kadi mi rokkuma e laaji nayyi he Ba Ousmane Mamadou Malal albarka wigi riwni e gaari duɗɗiɗiɗi ɓeɓe koye haala weeɓani e balle albarka dokkal gaari garbari Ba Samba Dulo Mamadou Boy beele heɓe garni e wasa ñague ñaaje mo leddano wigri paɗori jamɗe jaam ñalla wala albarka tatiji e nder nayyi albarka e ñalaɗo toujours de mbiɗa haalda e Dia Amadou Gedda wi Dia Oumar Samba mbimomina wallay mi salminima kala e sa Dia e ɗo ne giƴiraɗo walla miñiraɗo dendaɗo gurnam aduna joɗanaɗo jonde ari sérema banno beele ɓe garni e wasa ñague ñaaje mo leddano ñigri paɗuri jamɗe jaam ñalla wala Dia Amadou Oumar Kalidou Samba Deneba e ɗo ne Dia Kalidou Gedda weltinama e jonde jooɗade e Ba Aliou Gedda e Lam Samba Aliou weltinama e banda he teddinama e jonde jooɗade e Ba Oumar Aliou e
ba Mamadou Aliou Lakiri Balla Samba Jam yero bele heɓe garña wasa ñaage ñaaje mo le danda tani gore nanganaji gaari una gaynde jam kaytol 5000 francs CFA woni ujunere mbuɗum kokkole biyeteɗi ɓooli huunowo en bani bille kawno jamani ɗu keɓiɗinoɗe kene ketiri gallaɗi kalay sa mbiɗa haalda e beele heeɓe garña wasa ñaage ñaaje mo le dana ni giɗi faɗuri jamde jam ñalla walla dia Amadou Oumar Kalidou Samba Dene Bawi Dia Oumar Samba mbimomina mi salmanima kalay sa Bawi Dia Oumar Samba ni woɗi bandiraɓe rewɓe tedduɓe rendaɓe gurno maduna kalay sa en hani ɓe gona e hoore bande dia Fati Guedda dia Aissata Oumar teddinama e bande he kalay sa e dia Fati Oumar e dia Fati Aliou e dia Penda Guedda teddinama e jonde joɗane nde kalay sa e dia Aissata Aliou kaytol biye 1000 francs CFA woni temedɗiɗi ɓuuɗo hakkude biro e gaynako mandina bandiraɓe ko biyeteɗo dia wonodi acca hama yayi Boubacar leydi Boubacar Samba yarani koɓeje beele heeɓe garña wasa dia Ama Djibi Kalidou arɗo ɓe yaranaji maranaɓe ƴettani konngol mamu albarka e no asoɗo albarka e bani mille koyno jamani ɗum keppijino min bandi aadi Allah wi dia Oumar Samba rokkam cumirdinayma hitaɓe kuma naggeme ɗo jiɗi me dia Kalidou Guedda arɗo ɓe yaranaji maranaɓe ƴettani konngol mamu albarka e kuli gomme goño jamani ɗum keppijinoɗe kine kecciri gallaɗe a yettade baɗo bakkilire gonnono lamɗo subhanahu wa taala Diallo Amadou Samba mayram sewdu albarka jeego maɗi kuli gomme goño jamani ɗum keppijino ɓoggol capantati ujunere ɗoɗi beele heeɓe garña wasa ñagatere jala ñawdo ñalade dia Mamadou Alassane Noumoudi teɗo arɗo ñane pilel gawɗo albarka joyiri e nder nayyi dia Oumar Samba mbaɗa kala diwiɓe koye haala weɓane balle Diallo Ousmane Mamadou Samba no diteɗo Ousmane nene mi jittanmo albarka e biyetiɗi ledde albarka e lantimi 19 leydi Sénégal wi dia Oumar Samba mbimomina wi neldam coggomo nel ɗum anayi dia Mamma Abou Mouhum arɗo ɓi aranaji jagde holle ɓiɗe felle nanga cuuɓiraji bilaraji sagarnotoɗo e gallaji bandumen albarka e biyetiɗi kulel en neldal nagge wiɓe koye haala weɓane balle Seydi Dia albarka e ñalade dia Amadou Oumar Kalidou Samba Dene ɓe nani ɗo ko bawɗo bettetake beleɓe garña wasa ba jarel mbayi muɗi ɗo bawɗo ɗillo albarka nen ɗuɗo hamma muɗi albarka e curoji sagoji ɗiɗi ñaale biyetiɗi sewge albarka e biyetiɗi ñaawe jajifulani koɗo walani ɗuɗo Seydi Dia mbiɗa haalda e dia Amadou Guedda wi dia Oumar Samba mbimomina wallahi mi salminima kala e sa Seydi Dia o salmini dennagal jonde jooɗine nde so Abou Souleymane no diteɗo Abou Kelliri weltinama e jonde joɗane nde kala e so Siley Amadou e ba Oumar Bouɗi weltinama e banda e teddinama e jonde jooɗo e dia Mamadou Aliou Lakiri Balla Samba Jam yero kaytol wiye 1000 francs CFA woni temedɗiɗi ɓuɗino wonde e weltare nan ɗo nodi dia beele heeɓe garña wasa ñague ñaaje mo le danda dia Ama Djibi Dembogel nodi teɗo nangue fulɓe e ba Aliou Malal nodi teɗo Aliou Lala guiɗo bawɗo guilli ɓe worɓe fulɓe bonnani e Belgique albarka lande men 18 dia Ama Djibi Dembogel nodi dia Oumar Samba mbine e ba Aliou Malal nodi teɗo Aliou Lala mbiɗen cohle ma hoɗo tawereɗa mbiɗo soodi ɓe mbi Oumar Samba min nani jamde nayyi ne tiɗi leydi Sénégal mbimomi wallahi ko gonga dia Ama Djibi Dembogel nodi teɗo nangue fulɓoɓe kono dia Oumar Samba anano tamine ba Aliou de Malal nasnema garante albarka 150 000 francs CFA ujunnaje capantati dia Ama Djibi Dembogel nodi teɗo nangue fulɓe albarka lan 2019 owi dia Oumar Samba mi rokkima ngaari ndi ganduɗa wallahi kañum yittiɗuɓe amen o gila e babbiraɓe amen ɓe babiraɓe amen tawdi mamiraɓe amen albarka ngaari taggiri e nder nayi ba Aliou Malal nodi teɗo Aliou Lala albarka ujunnaje 49 ɓuɓɓeɓe koye haala weɓane balle mbiɗa haalda e bawɗo bakkilira gollano lamɗo subhanahu wa taala dia Amadou Oumar Kalidou Samba Dene ɓe jewteteɗo o wi dia Oumar Samba mbimo nani woodi mawdiraɗo denɗaɗo ɓurnoma ɗum Sal Demba Abdoullahi ɗum witeɗo Demba Cillel weltinama e jonde joɗane ko giɗo tedduɗo denɗaɗo gurnama ɗum jeeyaɗo ndimago lewi jeeri e
e Dia Abou Mamadou Hamidou to e Fondu inde maɓɓe e jettono maɓɓe ene ñaama kayitol biye 1000 francs CFA udditimi ɗiɗuɗe noon de weltare kala e sa mbiɗa haalda e ba Aliou Guedda wi Dia Oumar Samba mbimominama wallahi mi salminima kala e saha o wi gorko pulo baɗanteɗo aɗa sérema banda o ko baadiraɗo tedduɗo ɗenɗaɗo gurnamaduna Dia Amadou Oumar Kalidou Samba Deneba kadi wallahi ko baadiraɗo gomoɓe korsini no feewi o wi so tawi woni Dia Oumar Samba mari ɗo en andima guuro mango ɓe dokki kam bani bille ko eno jamani ɗum keɗuji ɗo kadi mbiyeten o wi wallahi Dia Oumar Samba janggo so nangue gue jaaɓi fudde wallahi Dia Oumar Samba ɗi dawat omo welti e jonde jawɗane nde kala e sa kayitol mbiye 1000 francs CFA woni temedɗiɗi ɓuuɗo mbo andira bandiraɓe ko beltina Dia Amadou Oumar Kalidou ɗo ko worɓe heɓɓi Demba e Gala Demba heɓɓi Laami heɓɓi Yaaɓe Gala Laami e Gala Yaaɓarno bonani lawa koji Dia Mamadou Alassane Oumoudi te darñane ndimago Bilel Gawde Waala ko wayno beele ɓe garñe wasilli Alassane Mama Badji mo yijita ɗum albarka e biyetiɗi puulelen tuɗoji takoji tiɗouri ñaale ñamoji samama guine tawɗaɗi ma e baaba a yettade kan Oumar Mamadou Oumar noddi teɗo waare noon to albarkanede Bilel Gawde mbiɗa haalda e Sosile Amadou Kelliɗoɗi Dia Oumar Samba mbimona wallahi mi salminima kala e sawa salmini dennagal jonde jooɗine nde son tade woni mi jooɗodima ɗo e Dia Amadou Oumar Kalidou jonde ari sérema banda ɗo en andima guuro mango ɗuɗago ene jooɗi ñeñago ene jooɗi ene hani wallahi Dia Oumar Samba to tawini Amadou Oumar Kalidou woni fitel kamɓe ɓe latoto ko ɓuure e donde Dia Amadou Guedda weltinama e jonde jooɗane nde kala e saha so Abou Souleymani noɗiteɗo Abou Kellirinoto e ba Aliou Guedda weltinama e jonde jooɗane nde e Dia Mamadou Aliou Lakiri Balla teddinama e jonde jooɗane e ba Oumar Diallo Ali Ibra teddinama e jonde jooɗane nde kala e saha e Sosile Alseyni e ba Oumar Amadou e ba Sile Amadou e ba Amadou Alassane teddinama e jonde jooɗane nde kala e saha so Amadou Hamidou kayitol mbiye 1000 francs CFA woni temedɗiɗi ɓuurine mabɓe ñamiteyno wonde e weltade albarka ma Diawo Dia Idrissa koɗidiri ndetake yaradano ɗo ɗuɗi kaarienke mowona kaɓeteɗo kandiɗi hoore muɗum e kaɗade Allah yawade suudu bamum tunani Diallo Amadou Ibra Demba Kibo e Diallo Abdou Ibra Demba Kibo e Diallo Demba Ibra Demba Kibo non wallahi seydi Dia banda ma nani ane dennagal yiɓe ma yiɓe maɗa yaadiɓe ma woni ba Samba Ousmane Seydou Samba guesel maɗo dankel tamrojo Samba Soña gasani ñayalaggani albarka dokkal gaari felle albarka ɓoggol ujunnaje 50 immade ma leydi Belgique arande ma leydi Mauritanie ɗon jiɗmi e ba Mamadou Aliou Lakiri Balla Samba Jam Yero albarka dokkal gaari e kolingol me goño e biyetiri jaɓɓale yontaɓe albarka ɓoggol ujunnaje 50 weeɓe ko yaala weeɓane balla kala e saha mbiɗa haalda e Dia Amadou Guedda wi Dia Oumar Samba mbimona wallahi mi salminima kala e saha o wi Dia Oumar Samba ne woodi kawiraɓe tedduɓe rendaɓe gurnamaduna kala e saha Diallo Abdoullahi Ali e Diallo Sile Ali Dia Amadou Djibi Kalidou Samba Deneɓe teddinama e banda e kala e saha e Sosile Alseyni e Dia Oumar Guedda e Dia Belal Guedda teddinama e jonde jooɗane e Dia Guedda Amadou e Diallo Ali Ibra teddinama e jonde jooɗane Diallo Ousmane Mama Samba noɗiteɗo Ousmane nenne noto e Dia Mamadou Alassane Noum Samba teddinama e jonde jooɗane nde kala e saha Diallo Ibra Sile kayitol mbiye 1000 francs CFA temedɗiɗi ɓuurene wonde e weltare noon Seydi Diaw Banna ɗo ɗuɗi Diallo Ibra Yaya Ama goto aynaɓe Jalli Jeeri Cali Wali Jambare Sawalamo Demɓe Jalli Bege Mbelo Mbaje bonna kote nelantake albarka ene ɗimago andi yari ɗon jiɗime Touré Hamidou Amadou ɓe so Hammadou Sambouti Beleɓe garmi yawasi albarka ngari wigi gadel lor
noddi so Hammadou Yero Gayo goto aynaɓe hontorde ɓe kontraji ñama kalaji e ñagatoɓe wonnade ɓe cannorto ene wallahi bonnade jaalal so moƴi ali gueɗal so Hammadou Yero Gayo albarka nene kulon Samba Diagne albarka dokkal gaari e bani bille koyno e biitiɗi jeeyi Baba Dia Oumar Samba nda wiɓe koye Allah weyamani balle sal kala e sa mbiɗa haalde e Sall Demba Abdoulaye Wi Dia Oumar Samba mbimomina wallahi mi salminima kala e sa tade woni ko beele ɓe garñe wase Dia Amadou Oumar Kaali joɗana jonde ari sérima bande ene ɓe tawa ene hani ɓe belto nde nde weltare nde wallahi ko miñiraɗo tedduɗo dendaɗo ɓurnama aduna kala e sa kadi wallahi ko sehil gueddene Dia Amadou Guedda e Ba Aliou Guedda e Ba Sile Alseyni so Sile Alseyni weltinama e bande e kala 2000 francs CFA koni temedde nayyi ɓuuri hakkude ɓirowo e gaynako madire bandiraɓe ko biltino